woto ngoye nami tabunene worani dunia woni mere yurmini mato jawdi yurmini mato diure sakanone ade aldeda ko tebdejo pamaro hakkille woto ngoye nami tabunene worani dunia woni mere woto ngoye nami tabunene worani dunia woni mere jingel mabe ngurta fo dande ko baye bure ana sindi mamete dinaro mo biyondi wani Allô ma chérie. Ça va bien? Ça va, alhamdulillah. Vraiment kon may no dum wuti kadi. Gila neno gila ju a jom lan tani ma. Wallahi ne woy. Ça va kon yalla bentan mi jaagi ma billahi. Ay wallahi ne woy. Je pense mi buri yon dem. Mana Senegal. To mo to ko dossier mo yara. Akul men to yara dossier o. Akul men de mo nan don kan ta pere rande to ni mo na mo. Bien sûr, eu de mero. Donc pour saya ni kamande jammu ma yam sala jeri inshallah rek ko yande ya ci yo do ngal wadi tapé fane ni wallahi yow allo alewi koy jengi ngon mi pan nga ngara ngona aljanna barke rasulullah yenti be gede ma ami buri weltare wallahi yenti mo ci billahi buri weltare wallahi jara ay wana me ibile dum mango ayi no gas dere o ko debu nyano gas debu bul sore fari ba di ordonnance wonde ma wetara na ci be wolemu suñabe wona suñalo na joga jimmini ko kiriji gondo do ay heddo amini ma tan toi et moi wallahi ok bijou bébé ok merci je t'aime ok merci beaucoup merci alhamdulillah rabbil alamin bi aduno wele an kon ci won question en jibine ikon ay nene ngara ngone so weli Allah yimit dem ci lel yawo ko sofi sayid barke rasulullah mi lel dimo 100000 duma jonke 200000 yo bon tan yo bon mi no ma kadi jere so ma hafe o fotaji on ni wet fotaji neno do dariro la ilaha illallah kon Allah yetta ya mara don wanda a gayni wat tourné ma wati to nyanda adun de woni tan français ko tan ça concours soit Dieu pour tous nyanda wallahi dal funta hore mi wado nyanda sa sikki ko bennirma ko ada heba dum a funti hore ma janomi ko juldo lelido baddo Allah ha memani hande o nedo de Allah mum ma anda ko burdirda e mum balde o dem ma yanto kono mum gonnon je récupère ma vie ko ni han ma salminede faati bari ko ni han ma yettade faati bari losol non gol jeewo fiya ruttonto ko lembel ni cikra anni no mojje ma ni hokkuma faydagal hebdoɗa haalde sukaɓe rewɓe e minen dima 100000 gandi min 100000 ɗi nelduɗa ɗi e 200000 ɗi paaɗa nelduɗi ɗi wonto ɗi keƴat wonto ponɗa nanteɗa nannani ɗi jawdi kuɗaɗo noon wonani wiyede ko duwonaɗo ñaama min mi jawan ko kuɗaɗo hono ma ñamata
kadi ko kuɗal aha hatte min man kebdi kam kuɗal ni tan bébé noddinma téléphone mo dartata ko jamma ñalama subaka e kihiide la ilaha illallah surugi ɓenni tan ko ano aha coalition contre Saydou Ba mbaɗɗon mbiɗa to gonno coalition o rugi Fati Bari contre Kadije contre Saydou Ba na coalition mbaɗɗon e to gonɗa ha kalna to gonɗa haɗam jaabe to gonno gonnomi koto Fati Bari komin waldata e mum jamma e ñalawma subaka e kihiide rogi ko suha ala hande ko wawani yumum haydara no wayni kadi hande ala bawɗo takkadema so wona mawɗo Saydou Ba aɗana funta hoorema aɗana nanna hoorema jeeyge ngo ganduɗa hay sa yafama noon a daɗata hanki d'accord an a wona neɗɗo nde mi faami an neɗɗagal ala e ma gaynude an mo daari tinde ma o yino mbaɗa ni ene andi an a wona neɗɗo ande ko mo yima aɗa ɓorno comci ma joɗɗi aɗa wojjini ɓalel aɗa mawnini noppi aɗa furni guihe jiiɗo mo fof sikka ndeysan mataw hande noon cikkira hande ka âge de 20 ans Bere bere jam wayr mbaɗa e golle jam tan ni ayi waɗano sport seɗe mi dilla ɓallu seeɗa mbeɗem ɗo de bawɗel ala kalis o hewani ni opputoñen gati silli kam bello alhamdulillah famata ya garta o heewi akal o pila beña o kadi heewi aɗa andi jamanu hande mo weñi seeɗa mo jiiɓi mbiɗa o no mbiɗama hongatma nde gonga inchallah an sa yiɗi ɗum tan heɓat so Allah lamɗo jiɓi wona ɗum tan jiɗɗa a ɗum wala probléme a yiɗi mara kadi ndi jiɗɗa fof min kay ko an taƴata sa wi ko mbiɗa jande Allah ɗo joni mbiɗa heeƴi seeɗa kono mami ara kadi inchallah so wayri kadi ma en ɓuuri yewtude ma en ƴewnu tiɗdal a faami ɗum inchallah ala basi mami ɗo tan inchallah donc mbaɗen noon caɗele ngala inchallah cikkata koye duuɓi ma nogas jarta hande kono an hande leeɓi ma hoore leeɓi ma waare fof mbi tal kala ko debbo ƴeewema hande so nan ƴeewema ñamirguel ala ko yiyatama kadi sohluma a gayni e gayinta kadi an gonɗa ɗo a hersani a hulani a tegñaki a miijani ka desade gonɗa ko e kalifandam a resani de an lama desɗa heɗo sukku nuɓɓo ami gayno min haalata komi gorko ma an ala ko wonnanima galle kadi ala kom teddinanima an jewda fiigam galle bamma sa yama hikta min tagui ɗum fi jawdi ma kay ko ceema daali bombi keɓoji kalis ma ne ñaama kadi aɗa yata Fati Bari a waynta a hulani hersani kadi an muska men ko jaltini ñaw jaltinimi Fati Bari o jaaha gonda e makko ha annami ñaw mine ma e Fati Bari fof gonen gonɗon ɗo après kadi mi hay goto ñawanta après personne ayi noon caggal pantere ɗe to baylel wonnoɗo ikki bakka suji ma fof payato taw ko min o ano min ɗam harama sohlani ñamde ma sohlani yarde ma sohlani ma hay dara hay duudu oto mem ɗum weeɓiri noon a faami aj ɗon gonta mi resma min hankandi ɗon gonta hattima balɗe sappanɗe nayyi mi anda Fati Bari raɓanima min ma puɗɗo yettodirde taw ko min sohlani hay dara sohlani ma mais to gonta ma gaynude duudu o jawdam ni ɓuuri fof mi sohlani mema ɗum sabu goɗɗum ka kam oppini ha laaɓa cet ma gaynu a faami ma gaynu gati mi oppude ka hema ko gila goppumami min an komi ɗacci ɗom aɗa cuɗen aɗa foti andude ɗum ni an d'accord no foti balɗe hande de mi ala ɗon tinani ɗum ay ko jogui haaladem cino ɗon gonɗa heb pantere heb fawru heb bedda heb laakara ɗum fof ne tardi ay ko ɓuuri yaadu ko ko dokkami dande tan tan
goɗɗum ala weeɓi day yomba c'est très facile min wallahi ma rokkam danam wallahi mo karam dal wallahi ma rokkam danam wallahi mo karam dal sa rokkirani mi danam par ni tan ma hokkiram danam par na ngabben kalto ɗam ɗum ma ɗon toon eyi wallahi min min wawma kureji ma ɓurma kalis ɓurma anden ɓurma bondinede yow cukalel keccel gaddami galle anda suusa haal pour to kala fima ha maya to gonta pantere hande bille kam foof min mi resat ko nan resataki cikkuɗa noon barke resat mi resat ko nan resataki cikkuɗa ko martaba ma holma wani gedduɗa anda tutungal anda yiɗede anda holmede mini ganda hoynude mami hoynuma an ala mo jiɗɗa an ala mo jiɗɗa an komo nopɗa tan emo yitere ma fowi an ka derel heewi guitel yiyata an ko noon mbaɗa ko derel ma guel heewata kono kala ko soyne ngel yiɗi natnude hen min ɗon mi haalama a ñamata kam a ƴekkata kam a jogata kam ko dandam cohlumi te dandam de ma rokkam ne paari ni walla dokkira hamde paari na te an mi andani hol an saɗa sengoye dandam an woppam kadi min hande sanktom min hande hay dara urani me ma hay dara sifani me ma ala ko keɗoto maji ala ko jinme ma hande an jimmuko ya aɓoya harminam ya sankomi an ko an nefni an mo anda ko yiɗi o an mo anda ko moƴi o an mo ala ndimago o an so pulaar kadi yiile pulaar kadi yiile wona ma yirte an wona neɗɗa wona bon min noon ma ɗacca Allah ceeɗu ɗo mayta wallahi Allah ma seeram wondira ɗo mayta yow seerma yow papa mina yaltinirta a yalta barke sa yalta yaltinirta ko hay bari gal Allah ceeɗu yalta kada dasama jaltinama kada hoynimo min noon a yaltinta kada hoyne ma ala an kasanka yaltitima ɗo kasanka wallahi billahi billahi yalla ko bangol paala data min moɗo data moɗo waɗa e sarin moɗo nabi an got an yiɗa abo gay man yettu galle de ɗum suud walla yalta barkella mala morman rawan ya morman ja ala bi kam an ala ko kasa fi kam kasa fi kam c'est correct gam wi ma yotani galle mo min mahi duudu ayi wona a on seedam mami hoynama galle e duudumu ana ala ko lelɗani duudan nen duudu ana yaade mabɓe ono fof pote ono fof sini kaɓon kam wallahi kadi ɗo mayta an wiide deɗude suudu a hade min gonka aduna wallahi ko laaka min hade ɓe arayam min rugi ɓe ndem kadiji mbaɗe coalition mon ndiye gadde wuro ngo fof renda hayso gaddi jomay fayi barke rasulullah ye jomay mo sonko kadi won fari bari wallahi mon tamɗo wallahi Baɗa tampere ina kadi jen gallon selli baɗa tampere mawɗum ni jam tande na ñanden ko o arno damal école amen ene fadem o wonmo kalan mam haala humo Saydou Ba eyyi Saydou Ba Saydou Ba eyyi ko kongo wine omo ƴamami Saydou Ba ma ar yetto ar yetto ar jooɗo on celiyam mawɗum jam tan kay jooɗo nene Saydou Ba hay ko kongo wonɗo e Ahmed selli mboɗo selli ke mbaɗa tampere mawɗum ma sall dis hawdema seeɗa tan ala min kay tata ko koyɗol ni eyyi ko noon ko noon ñanden gila ɗe balɗe fof hakkillam re ɓiye o mi yimoye wuuro e noon yiddam kadi woni hen to janggatto noon mi yeehi ha toon ƴeewoydema mi hollitima kadi min kaldi téléphone mami arɗo ƴewdema ha yettinandema yiɗade mo cakata wonna haydara eyyi saabu ko dewgal jiɗin moƴ ko debbo galle jiɗin moƴ saabu hande gallam en o en ƴessi jiiɓade seeɗa
joni jimmi noon ko ala wonnami galle he neɗɗo nawa haalde suka a haaldani e mawɓe won ɗum woni koyɗam hannde tawi oto tan ɗo bammakko an koma yoni fof wawi lomtade bammakko kam aɗa andi kam aɗa andi mboɗo wawi jogade debbo machallah ala ko manquirani kadi galle nan ɗon allah ne yajinimo ɗon kadi kala ko jogui ɗum o jogui ɗum konko jeeyi inchallahu lamdo jaɓi emin nde Saydou Ba mi nani ko kalɗa min o ari ɗo o haalni kam hanki ɗum wonde fotte soko goto gorko hokkimo kaalis wini yiɗimo kono min wimo somo anduma o wimo anduma kono jaɓani saftandemi wonde ko ano kadi noon min sehilani wonno sehilagal amin ko wonno simo ko nantanta sehil ma koko sehil ma ne wima koko sehil ma ne haalma sa renaki ɓerde ma ñawat te mbima so tawi ganduɗa hoorema hoolare so eggi hottata min noon yaha hoolare gasi makko min guiltanmo omo wiyam ko boni mo haalam ko boni min guinden gueɗem ko gusse makko ɓesgu noon hande ko ɓesgu guertogal coppi ndewan yeeso tan yumiraɓe ndewa caggal ene ndewa hen min mbiyam kala ko yiiɗi mboɗo yiiɗi kono sinno ko sagam wona ko maɗo yananno sinno ko sagam kay tawi koy ko lobam ñootata wona ko maɗo tawi ko lobam toƴata wona ko maɗo o naata eyyi nde ham hoddude Allah yahata kadi kadije wona endam ko ceelagal tan wonno ɗon kadi hanki e kadi hande o wona goto kadiji ko yiiti hoore mum natti nanandemi natti jonden ala nan wuta tan to faadi baɗen to kadi eɗen gandi ɓen hakko Allah fayiɓe mi guille noon min hay goto watta kam hako sohuño eyyi gasi kon kamɓe fof ko gotum joni ɓiyo Allah andi mbaɗa yiiɗimo kadi yiiɗi suurdemo mi sooroma hen eyyi ane ba makko kadi wi alhamdulillahi rabbil alamin joguiɗa ko kanŋe joguiɗa mi yi suwa wurɓe foof kono min konkoto yoni kamɓe ɓendam eyyi gonga ɗum kam yidde ko Allah waɗata kadi dewgal ko Allah humata to Allah yejamiri hunde won fof ɗon tan wawi wonde en mbawa jasde ɗon en mbawa ummade ɗon kono mbimami nani tan sinno ko sagam yitere makko nde wona ɗo toɓɓata kono so tawi toɓɓi ɗo kadi ala ko mbawɗen o hoddiɗo Allah eyyi kono hama andi mami nani hen ko heewi mami nani hen ko heewi eyyi no dewi tan eyyi ma indam bone hen ala ma kadi ko seyda wonno malla kadi ko ɓi nena wonno malla kadi ko jadɗam wonno tawɓe pamani noon ko dewgal ko hoddiɗo Allah min kam jommi min daara on tan min kam mi añanta ɓiyam dañde gorko kono noon ko ha bammakko so bammakko ari min jewtiti hen min kam ko caggal tan gonmi min kay min Hamadou Baylahi caggal tan gonmi tan ɗo jooɗi mboɗo yeeɓa téléphone ɓe min tan woɗiɓe kanko noon yeɓata téléphone ɓe mi annda ni ko wurtimo ɗiɗo film uji bonni sukaɓe fof noon joni Hamady ganduɗon ko salmin ɗon ko jaam salmin e joni anda ɗum ɗo ko ala Saydou Ba ala wallahi ɗum ko an tan jeeyi ha an tan jeeyi jagguranan nen an tan jeeyi kanko yebbi koyɗe mo ariɗa hokkuma hay jagguran Saydou Ba an ɓuuri yidde kalis o annen nen fo heewani annen an tan jeeyi aɗa ñoɗo kalis poɗɗo fof mbiyaɗo ruttina jaggu pipa e cewaɗo huddere ma hen donc jarama sa faami son faami ɗum wonno koyɗe mana eyyi bisimilla ma ɗo he galle Allah galle ma eyyi jooɗo eyyi min kam mboɗo yaha boowal to wonnon ɗeɗo balɗe fof ɓandu wona wendude feewi wawi mas mi yahato aɗa yaha ɗum nawma dispensaire walla pharmacie mi nawma tan sal eyyi mo jiɗi tan ɗum ɗo o jiɗi tan rendez-vous eyyi mi yaha rendez-vous o somi yahato seeɗa mi yahato kadi koyɗe seeɗa kadi bisimilla ma inchallah bisimilla ma Allah luwen oto sa fay tan noddame tan ma eyyi ala probléme jiiɗa foy won jaam a jarama min kay gandi eyyi komi ɗum ɗo mon tan ayi ko noon de ayi ko noon ayi tel commande ɗum ɗo nani climat hono mi yahanani wallahi mi yaha boowal seeɗa mi yahano ɓenna pharmacie ɗon soɗo ɗon ɗum ɗo leɗɗe mi ara e jarama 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 a ɗum de ko jam fuɗɗima arde jam ñalde aɗa jaɓi darde nene mode yeltima a nayi nenan wona mi haalnima wimam nenam ala probléme ayi sahanono yi kallo kalisam mo waɗi ko mbino mani min kaldi taw yumma tawaka mba mattinani ene woodi mi heeɓi koyeɗen mari donc gadduɗon ɗo wona kecce kadi wona boli ɓuuri min komi responsable a faami hande innam ne mawni e wuuro he donc mbiɗa cakane jimi hen kandi yonti yo waɗe a faami caggal yumma mi haalni ɗum ala caɗele min paari kala ko nanduɗa mboɗa waɗa a faami teŋe ma cumci ma police ma réception ma kala ko mbawɗa waɗ temps ma
jiɗɗa min mbeɗa waɗa gaddi a faami mi faami eyyi fof ɗum watte e joni mi nani joni kam fof mi acce jungo nenam kala ko nena wi ko ma mbaɗe inchallah inchallah joni ma nodduyima mi haalam joni weekend gawa ɗo jinnonoɗen ko resto goto en face gouvernance ɗo jewten ɗo jawde restaurant saydi walla place publique gonɗo ɗo min jewta ɗo ko jiɗɗa fof walla ƴetten air quoi ko jiɗɗa fof e wonto jam min jimmi duttama cuka kam comme mayno neeje gonɗe to ɗe ko ɗen jimmi han kadi yejjitti est ce que a faami mi faami voilà ko jiɗɗa fof e wonto jam jondela ɗum ɗo noon ko an jeyno cooda crédit par ce que na an noddumam ñande ne paare nga ala mi yaɗidemi ligne ala connexion ene woodi wallahi ɗum fof ko mbino jeeyi non ɗum ko wat au mois ɗum ɗo rek une semaine connexion une semaine ene heewi de a jim jarama saa fof awɗa sinap ɓallel demi quoi inchallah wona ko ɗum tan jiɗɗa ɗum tan jimmi momi holle mi andinma min komi cuhle to seeɗ nayeɓe maɓe yooɓe jooɗo galle tan ɓe Gasi, jooɗo gasi. hono koɓe naygude hay yaade ɓe cuusa Gasi. min no komi cuhlel to seeɗ 2 ans 2 dents way kala jo weltine gueɗe ma min wima noon a mboɗo jarama wiyaɓe a jotta sa waɗi ni noon machallah tum yeɗanne mboɗo wiya toon a jarama adda usani ma noon kay mero waynaki mum an yattama o eyi omoni bowal sa Yondande alamana sifani mi woti ɓaɗamɗe kon ko kettinɗa e hoore ma ami dusma ha damal ɗo ande de a yi gorko o gorko garoɗo e ɓuran kam mamma ala fof ko wannani kam a yi oɗo gorko ɗuhule to seeɗa mo woni nawe jan mamma mamma wonnayi mamma ha yiɗi mi andi ko gayni golle na ɗum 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 gon cappo e nder galle he hay yon ñam hay yon jarat an yimmo oɗon tinten ɗoɗon jaaha baa e fi cukalum mbiyana gaccuma ko nder ɓan nede kala ka yiɗa wiya heɓata moyne waɗaki bo mamma ko mbaddeme o ɓekke defda o gartude gongal maygal o wi mbaɗa haala tan mi haalani wiman ko yakobir ana jaɓi dadinde la ilaha illa ane nan jawɗo ceen oɗo ceen to ɓawmi dañi fof la ilaha illallah tan hande poɗol min ɗo e ndeɗo galle nde e oɗo bonande poɗol bo haɗum ñam ha mbattu mi subaɓe nde muɗum haɗa ƴeften ɗo e nde galle a cause de mon onon ala wona kañum kay itto jungo ma e cakka e ko woni an baaba baaba an ka kuɗaɗo ka kuɗaɗo yummata kuɗaɗo on ko bandi imbécile kuɗanima ane ona ko dañɓe koye kuɗa o ko kuɗaɗo baaba o acci fiyama ha boni ene mo e oppom i ceeɗu woni yiɗɗo tagi boole ɓe mimine bandi ceeɗu mono ɓoyni ceeɗo dan ceeɗo wona ko cakka ha cakka mo boggo namdirno cakka ha mono ɓoyni ɗum cakka oro mono ɓorni ɗum baba wona gongo o gonga gongo baba baba ko neno jeyi Umadi, wona kaɗo wino hujam. wona Ko kaw wino hujam. neno totti kam ko jeyi Kanko jeyi kono wi hujam. muyɓe so yiyare ne anda giɗo dow hoorema O wi ko hujam, joni won fof jiiɗa. oɗo jiiɗo cakka ba ko neno totti kam Ima toto. yaati aɗo ko neno jeyi Addu ko gay. Addu ko gay kala ngon makko fof. boor Ittu ko. baba kay neno Ittuka. On kalam ko lay. ɗumɗumudadima antaɗo E suka. o ko cuuɗo min ñanem ne jibini fuɗaɗo walla jibini gujju woni min jo fof oɗo galle attane mon de on jiirat ɗo Ene yiwa. muñal wawi fof Iwi jakka to itamo. Itu jakka. E watte sama yi. wona e ko waɗa daño Para dem dem an mona dole. Ya hayma. Ana ko jatu. ko neno kay ko bawɗo wadde to Wallahi halam mo.
haalamo wimo kadi mbiɗomi jogii cakka ko haala kadi ya eyyi cakka wona cakka ko cakka nina cakka yumma wi wujjama a yiitama aɗa waɗi on kaala hoto taw ɗon ko a haalat ha laaɓa tek hoto taw ɗon ko yumma tottuma oto ko wonno joni an a jaɓani haalde simo ari ma haalnan ko laaɓi walla mi fiyamo ngal teɗoldumi seeram a wara jam jambur rek wona ɗon tan eka ɓurgo ma ko mbiyaɗi yahat hay goto hande so Allah jaɓi on What a way